weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to likseyba gorgol to beele ndendi to ganki to wuuro djiby alpha to wuuro djiby alpha to tulde baali to seyena wuuro moolo to seyena gaɓaɓi to seyena gaɓaɓi to wajjo bosoyaɓe to Sinthiane Gourdiouma ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno Mouhtar Mamma Cissé sito kay haydi ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie jagorɗo leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fati ministre de l'équipement et des transports waɗi jillo mum e lawol golle pentengol hakkude Boutelmide e Légue ma en ketto hen cimtol musidɗo men Foutanké Diaw to leydi Sénégal ma en kaali juɓɓude jillu Macky Sall hoorejo leydi Sénégal woni e wadde kay oɗo saaha joni e nder guure taweteɗe e Dande Maayo to leydi Mali ma en jaa ha to Gawo ko gollotoɓe hôpital mo Gawo ko kañumen mbaɗi diño mumen ñalawma hanki hollirde metti mumen kay ko fate wango goto e nandu men baranoɗo e nder leydi e nder Gawo to leydi Côte d'Ivoire Alassane Dramane Ouattara ko hoorejo leydi ndi o holliri tigui ɓoyata mawo tafa fodde 12 district sur autonome e nder leydi he to leydi Tunisie ko Tunisie naaɓe mbaɗi moɓodiral men hollirde mette mumen caggal kay suka goto nangganoɗo ene udda e nder commissariat tawa ene wasi fittade mum to RD Congo woni république démocratique Congo Félix Tshisekedi hoorejo leydi ndi tawi jillu mum gollal e nder nokku to Goma to leydi Tchad biyeteɗo Harouna Kabike kañum woni président l' assemblée générale leydi ndi assemblée nationale leydi ndi o suɓama e oɗo saaha joni waɗama secrétaire général landa MPS woni landa laamuka to leydi Nigéria ko ruggiyankoɓe jani toon e guure kewɗe ɓe mbaɗi fodde 50 sagata ɓe coggi jabeji men ɓe jaadi hen kabaruji men joolam jaɓiri ma jaaha to leydi France to fedde G5 Sahel to leydi Chine to leydi Syrie ha to leydi Arabie Saoudite bisimilla mone ketti hotodirte joni jañoɗen Djiby ko wittiyanke ko safriyanke safaruji fina tawa ceerno Djiby ko jaadindo danawal e ɓalwal kala laaɓɗo reedu malaɗo wune bawɗo listihara moƴƴuɗo longal bawɗo halwa sanne ceerno Djiby ne safara rafiji kewɗi ɗi jiida cirol omo jogui leɗɗe fannuji kewɗi ha tengte fannuji ɗiɗi hen fannu goto sa ƴettiɗe leɗɗe fodde 17 rafini yaltayma ha laaɓa fannu goɗɗo so tawi a ƴettiɗen leɗɗe fodde 19 rafi ene yaltayma ha laaɓa ceerno Djiby ne safara rafiji kewɗi ɗi jiida cirol ko wayno kista fibrom dogam sitta rewɓe ɗon koɓe sowadeɓe darotaki kala omo safra worɓe fiɗaɓe ustaraɓe goragu e jippiɓe leece kala Djiby ne wiya dendagal kileneɓe mum kala jiɗɗo waɗanede listihar ɗaccata ko indema inde nene maɗa o haalanma ha cikka mata ko nder ɓerde ma o huuɗi ceerno Djiby ene andina dendagal kilineɓe makko wonde base makko mawɗo tawate ko nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to leggal bitegal Nouakchott omo jogui kadi base makko to leydi Mali to Nioro tawate toon ko miñi kono wiye Samba Sy on numéro mum ko 90 22 94 71 ceerno Djiby ko laaɓɗo reedu malaɗo wune so tawi o yannama ka miskinallah o safruma ha mbiya wen tawa hay mbuɗa yoɓani so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi woni mo sheeɗineji mbahlito hoore mum ha haɓɓa walla on janowo borogal ceerno Djiby ene wiya dendagal aroɓe yo gaddorto mbaɗiri ayiji mumen e safruji mumen ceerno Djiby kala jiɗɗo ɗo ko ɓuuri labde mbatta ko numéro makko téléphone woni 47 22 80 84 ko numéro makko appel ko numéro makko WhatsApp omo wiya kadi dendagal bandiraɓe noddoɓe kala saaha yo mbaɗ insisté e kala waɗoɓe wokkaluji yo mbaɗ insisté e kala saaha siftanamo wona sala siftinamo wona salade ƴettude mataw ko hewrede tan ceerno Djiby komo Allah liberi gandal hande mbadden danɗo faade makko
tine tinte tinne kadi kala tinɓe yo tintinɓe tinano fedde yontaɓe lo baali tawateɓe dar leydi Gabon e gardugol Haruna Diallo eɓe tintina dendagal bandiraɓe julɓe dendagal guure hoddiɓe e dendagal commune aji hoddiɓe kala uddidgol juma mabɓe keso pula garɗo ko jaaduka e jamanu ɗamini ka udditede ñanden aljuma 17 lewru korse woni lewru juin gonɗen ɗo hitande ujunnaji ɗe nogasi goho eɓe teddinira dendagal guure e dendagal commune aji ko wayno Sangelo Baali ko wayno Luggere ko wayno Haadi Bere e ko wayno Kombo Gurel Daara Ƴella Ballila e commune mo Bokilaji e guure taweteɗe hen kala commune mo Dembankani e ko taari ɗum kala commune mo Hawre e ko taari ɗum kala commune Semme e dendagal guure taweteɗe nder mum commune mo Horkoƴere e ko taari ɗum kala commune mo Wawde e dendagal guure taari ɗum kala eɓe teddinir dendagal guure julɓe kala dendagal lappol palol Dande Maayo ɓe Mauritanie ɓe leydi Sénégal ene bisma ene teddinira e uddirgol jumaka mbiɗen noon jamaka udditta ko ñande 17 lewru juin gonɗen du woni 18 juin hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi goho yettini ɗo kayidi o noon ko fedde yonta loobali tawateɓe nder leydi Gabon e gardugol Haruna Diallo kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone dewo 13 lewru korse hitande ujunnaji ɗiɗi e nogase goho kabaruji men e demgal pular ɗo e haalirde he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal to ko miñi men sehil men Saydou Abouba hono no mbiru eɗen gardidi kabaruji men koto leydi Mauritanie puɗɗorɗen catala witegal HAPA woni tigui autorité de la presse et de l'audiovisuel ko catal halfinaɓe ko fati rewidade télévision ngaji e radio ji tawateɗi e nder leydi Mauritanie ɓe kolori tigui wonde e oɗo saaha joni radio Kesse Poul taw ko radio privé wondude e télévision Kesse Poul taw ko télé privé udditama e nder leydi Mauritanie so tawi ko radio ngo wiyete tigui ko radio Al Ittihad so tawi noon ko télévision o wiyete tigui ko télévision Sebe Khitoum El Medine Al Ilamiya ko noon o wiyete ɓe koliri noon ko ɗeɗon télévision goto kañumen jiɗɗino do yidde kayitɗe ɗaɓɓude ko fati e licence ɓe keeɓi licence mabɓe joni noon tingtindenoɗo saaha joni leydi Mauritanie ene wayno ɓe keeɓi radio ji 5 privé wondude e téléji 5 taw ko téléji privé woni ɗi gona laamu ha joni kabaruji men ɗemgal pular to leydi Mauritanie Mohamedou Ahmedou Haydine ko jaagoɗo leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fati équipement et transport wondude e jaagoɗo kalfinaɗo l'emploi et formation professionnelle biteɗo Taleba Wulsidi Ahmed aseda hanki o ɓe mbaɗi visite mabɓe yurnitade golle ko fati pewnugol lawol hakkude Boutelmite e elega golle ɗe noon hollorama tigui koye dogue tati pecca woni tigui 3 tronçon hen premier axe o noon ko hakkude eleg fade Boutelmite ɗum ko 112 kilométre fecca noon koye pecce ɗiɗi woni tuggu Boutelmite fayi to wiyete Ajouri e ɗon halfina ɗum ko catala bitegal ATTM so tawi noon ko tuggi Ajouri fade elega ɗum noon ko société biteɗo GTM kañuma halfina ɗen golle so tawi ko 3e tronçon noon ɗum noon ko hakkude Nouakchott fade Boutelmite ɗum ne heddi hen fodde 42 kilométre halfinaɗen golle noon ko société biteɗo Batir waddi kañum wadde junggo e société GTM nden ɗum noon beele kamɓe ndendi golle ɗen jaagoɗɗo leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fate équipement et transport holliri tigui wonde yidde laamu ngu koko ɓuuri yawde e yaccade yo golle ɗe gassa beele ɓe mbawa gasnude golle mabɓe ɗe kay ko adi ko délai moɓe dokkirno taw kadi golle ɗe ne ndewi lawol taw kene yaadi ele norme jamiraɗe ɗi ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Ahmed Salem El Arbi ko cadre mawɗo tawateɗo ndesan e nder société cadre mawɗo wonno société sinima o suɓama noon e oɗo saaha joni ono mama directeur général société biteɗo SNAAT woni société nationale d'aménagement agricole et des travaux yidde laamu leydi Mauritanie noon addanimo suɓade mo kay e oɗon poste saabu oɗo saaha joni yidde laamu ngu ko yo leydi Mauritanie wawan hoore mum ko fate banggue remru hanatta jiggoyade guila kay ko fate légumes aji ha e fruit ji kala ɓaade kay leydi Mauritanie ene jogui waalo mum ene jogui ndiyam
mum jigi jeeri mum beele natta jiggoyade liggimaji e fruiji ha tengti noon e leyɗele hoddiɓe mum ko wayno leydi Maroc ko jommari kanko cuɓaɗo o noon woni Ahmed Salem El Arbi noon omo jogui diplôme makko taw ko diplôme ingénieur mécanique ɗum noon hemdo ɗum koto leydi Ukraine omo jogui kadi ko fati e ko wiyete doctorat makko on doctorat noon heeɓi ɗum koto leydi France guila hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e jeenayyi o arti watti gollade e nder société cinéma o wonino to noon chef de dépôt locomotive ɗum wonno ko nde o hitande nde o ari toon woni hitande 1999 o waɗama kadi chef de service entretien de la voie ferrée ɗum wonno ko en 2006 en 2012 nden kadi o waɗa chef de projet caggal ɗum noon onoma directeur port mo Nouadhibou en mars 2014 lebbi jeeɗiɗi pawi hen o waɗa kadi directeur Somalek so arti noon so nde o arti noon kadi e nder SUNIM de SINIM o waɗa chargé de mission caggal ɗum o waɗa conseiller directeur général de société directeur général administrative société mo SINIM ko oɗo saaha joni suuɓa tigui waɗa e oɗo saaha joni directeur kalfinaɗo ngal ɗo catal bitegal SNAT woni tigui société nationale d'aménagement agricole et de travaux ha joni ko leydi Mauritanie kettoɗen jabɓoɗen musidɗo men sehil men Foutanki Diaw ko fati ko hesɗinde leydi Mauritanie Foutanki Diaw assalamu aleykum. onon kay Seydi Ba mi salminima nder hello kabaruji men leydi Mauritanie kalen e fedde toppitinde laaɓal maji kayɗe nde leydi Mauritanie fedde nde mawno ñalawma hanki taw ko ñalawma laaɓal so dawrude fittude takko dande maayo gueji woni maayo hango o ɗo e nder wuuro Nouakchott e wallodirde e mairie mo leegal Tabrak Sena gam ittude kurjiraji tawetede takko dande maayo goɗɗen golle noon koye notade e rango fedde Nations Unies so mawnide ñalawma kala ñande sappo e ɗiɗi lewru jeegoɓiro hono no ñalawma hankini e kala hitande ɗum noon ko journée internationale des océans ko ñalawma windere en kayjo teddiniraɗo laaɓal maji kadde leydi Mauritanie heedani en caggal notimi e goon e rango mawnini ñalawma o hanki ɓe dawri ko fittude takko dande maayo hango woni maayo gueji ɗo e nder wuuro Nouakchott gouverneur mo wuuro Nouakchott hono Abdourahmane Wul Al Hassan waɗi jilluji muɗum gam tigui hoysade beele ɓen halfinaɓe nden kay kisal e nder wuuro Nouakchott ina mbaɗa golle mumen no hannirtini nokku ɗo garde walla police foti darade kanko gouverneur mo wuuro Nouakchott banggue hirnangue o yettima ɗon kanko biyeteɗo Abdourahmane Wul El Hassan o yettima ɗon gam tigui ha joni ƴewde beele eɓe tawe e nokkuji mabɓe ɗi saahaji walla ni beele eɓe mbaɗa golle mabɓe no hannirtini walla ala ko ɗin loskoji umminnomo o yeehi ko waktu ga mo adiyade o ko waktu nogas jamma woni 20 heures waktu ɗimmo o yeehi ko sanga minuit e waktu tataɓiji mo yeehi e jamma gam tigui ha joni rewidade golle ɗe ko waktuji nayyi subaka woni 4 heures du matin hollitama noon kalɗo yetti kanko gouverneur o ko mawatello haalde e mawɗo ɓe ɗon e ɓen ɓe ganduɗa wondiɓe mumen o hollit ɗumen tan yo paam ala ko darniɓe ɗon so wona nden kay kisal ɓesguji ɗen noon so tawi woni kala e mabɓe gonɗo e golle mum yo waɗ golle mum tan no hannirni taskede noon oɗo saaha e nder wuuro Nouakchott ene heewi yiwiɗa wujjiɗa warama to henna ene heewi e nder wuuro Nouakchott ɗin kuluhuli goda so taabi noon ha joni gouverneur kañum hoɗum watti wadde jilluji mum jamma ƴewde beele ɓen halfinaɓe nden kay kisal ɓesguji ene mbaɗa golle mumen no hannirni o wi kamɓe ɓe o tawnoɗo ɗon e golle mum ɓe mbaɗi e rango yo mbattu hakkillaji mumen no feewi gam rende ɓesguji e hisno ɗumen saabu ko ɗum woni golle mumen oɗo saaha noon kuluhuli ene heewi e nder wuuro lamorgo Nouakchott eɗen mbiya tan yo Allah aynu rena ɓesguji ɗi jakorde leydi Mauritanie kalfinaɗo ya garta woni ministre des transports Mohamed Ahmed Mahmoud waɗi jillu makko ñalawma hanki to e lawol biyetogol lawol yakare ƴewde noon hakkude golle gonɗe e godron hakkude leydi hakkude wuuro Nouakchott kañum e wuuro Boutilmine e wuuro Boutilmine kañum e wuuro Alege ɗen golle holto jarata kanko jagorno noon caggal nde o yetti toon o telle oto makko omo wonde délégation woni 7 timmuɗo mo yadno o holliti tan caggal kay nde o yetti ɗen golle o holliti mettere makko no feewi e leelgol golle ɗe o wi kadi o weltake golle ɗe hay seeɗa saabu noon kabirɗe kewɗe ɗe ɓe tottaka taw kabirɗe moƴƴe e koppere kewɗe ɗe laamu yaltinde gam wadde e oɗo godron woni goɗɗo lawol beele ne fewne ha fewa o wi oɗo saaga fonno wiide ko gasi walla heddi seeɗa kono noon o elle o wi halfinaɓe golle ɗe ko ɗaniɓe haydara hen cuwa taw fuɗɗade saaga gasnude kanko noon jagorɗo o holliti hen mettere makko no fewi o weltake golle ɗe hay saaha goto kono noon holti tan mo wat rapport makko on rapport noon ko ɓamtude golle ɗe no ɓuuri yawrude e ɓuuri yawtude saabu noon ɓesguji puɗɗima tampude e lawol dendingol hakkude Boutilmine e Nouakchott e noon tigui hakkude kadi Boutilmine e Alege e wiide kanko jagorɗo ma golle ɗe ɓamte ha ɓuura yawde no hannirtini kadi ɓoyata ma golle ɗe foof gasno no hannirtini mo ganduɗa kanko woni Abdel Aziz Wul Ali on Abdel Aziz Wul Ali ko bamum Mouhamed Wul Abdel Aziz lamɗo kiɗɗo leydi Mauritanie o rutti délégation garnoɗo e dow inde laamu to galle makko gam yettinde dowuji ɗi kanko bamum Mouhamed Wul Abdel Aziz hono Abdel Aziz Wul Ali o wi ɓe natta gallo ni saka ɓe jettinde dowuji mabɓe ciftine noon ko caggal sankare joom suudu makko woni yummum Mouhamed Wul Abdel Aziz Fatimata Binte Jered cankinoɗo
birnaɗo ñalawma hanki o birnaɗo ñalawma hanki o holliti tan ɓe natta gallo ɓe cohlande duwuji mabɓe sakni yiideɓe e nder gallo e on saha noon kamɓe oɗon sete kañum wawani nadde gallo ko ɗon tan ruttiti natani e gallo ciftinen noon ɓen ɓe ganduɗa hoorema ene jeeyno e délégation arnoɓe kay e dow inde laamu gam yettinde duwuji mumen caggal sankare joom suudu makko woni yummo Mouhamed Wul Abdoul Aziz ene tawe ɓeɗon Ahmed Wul Nini on ko ceernajo mawɗo dismdiɗo hoorejo leydi Mauritanie ene tawe hen kadi walimo o wuuro Nouakchott banggue hirnangue ene tawe hen kadi haake mo legal Tabrak Zéne kamɓe kala ɓe duttama ɓe jaaɓa bamum Mouhamed Wul Abdoul Aziz jaɓani ɓe naata gallo ni saka ni ɓe jettina duwuji mabɓe woɓɓe noon jaɓaɓe naata gallo jetti kadi jettinde duwuji mum ko délégation garɗo e dow inde landa tawa sulla ɓen noon gaari ko yidirde hoore mennoɗo wonde hoorejo leydi ndi hono Mouhamed Wul Abdoul Aziz nde ɓe jetti noon ɓe tawimo koto galle makko legal Lixar ɓe bismama toon no hannirta ni kadi ɓe calmi ardi ɗum ko cukko hoorejo landa ka biyeteɗo Habib Wul Hamid ɓe kolliti tan aɓe ndendi e Mouhamed Wul Abdoul Aziz e ɓesgu mum kala sunare caggal ustare walla jaltugol aduna jignaɗo muɗum debbo hono nene muɗum bandiraɓe musidɓe tedduɓe ɗo jowaten kabaruji men ha janggo so Allah lamɗo jaaɓi wiide noon neɗɗo a wawata neɗɗo joɗɗa e dow reedu mum aɗa fiiɗum a ummaki duttoɗa kadi mbiya ya won e welnat ɗum bandiraɓe gasi ha laaɓi bandiraɓe tan ko weltade ɓiɓe fulɓe ando dinma haali Abouba moƴƴere Allah e ma mi duwanimama mi wayrima noon kadi kadi mi yiwnima mbaɗa wima tan kisal Allah yo won ɗo gonɗa ene gonirɗa kala musidɗo moon Foutanke Diaw gam weltade ɓiɓe fulɓe ando dinama Foutanke Diaw golle ma jooɗi peewi eɗen ciftino tan dendagal bandiraɓe yo gandu ko fate golle lawol pewtegol hakkude butel mita e eleg wona société e terre wona e terre halfina golle ɗe ɗen golle halfina ɗum ko société ji goɗɗi ko wayno ATTM ko wayno GTM société ji goɗɗi kabaruji men e ɗemgal pular on ñagama yafuy noon caggal lefol ngol tajje ma en gad leppi ɗiɗi lefol ɗiɗiɓol noon ko fate leydi Sénégal Macky Sall hoorejo leydi Sénégal aseta hanki o o tawa aseta hanki o omo tawe noon e nder Saint-Louis aseta hanki subaka o yettima to Saint-Louis o jaɓɓama toon noon taw ko jaɓɓugal gulali e siflali hollirde yimɓe metti men kay e garal makko e nder wuuro Saint-Louis hay yimɓe kay taskama tigui hay yimɓe wonduɓe makko ɓe ɓen tigui jaɓɓorimo hayso jaɓɓurakimo gulali ɓen jaɓɓorimo ko de pancarte hollirde kay e oɗo saaha joni tampi lorli to Saint-Louis noon o visiti toon ko to wiyete casier des Fanaye o waɗi toon kadi inauguré lawol hakkude tronçon hakkude tareji faade Podor aleda hande o noon kanko Macky Sall hoorejo leydi ndi kanko Macky Sall hoorejo leydi ndi aseda hande o rokki lancement ko fate puɗɗogol golle lawol ummade Diatar faade Halwar e ummade toon faade Kaskas ha Dimet kala ma wat kadi lancement ko fate golle golle to ɓe mbiyata dorsal électrique ummade jum faade Linguére altine noon kanko Macky Sall omo tijja tikki to altine janggo omo tijja to Hayre Law e to Pété mawoya kadi ha to Mbolo Biram o mawoya ha to Mbolo Biram mawo ƴettu toon mawo yetto kadi ha to wiyete Agnam o yetto ha to Cilon kala to Agnam noon waɗa toon inauguré hôpital mawɗo to Cilonne ma wat toon inauguré poste de santé woni dispensaire Macky Sall walata jamma mum altine janggo o jamma makko altine o wala ɗum tigui koto Matam so fini to noon to Matam to o ardo ɗon ko fate conseil présidentiel ko fate développement so fate conseil présidentiel de développement so gayni batungu noon o waɗa yamirore o to gasni batungu noon o yaɓana to wuuro men Guijilon to yettima Guijilon nan nawtama toon kay ko wadde lancement golle puɗɗogol kay ko fate lawol biyetegol route Dande Maayo woni lawol Dande Maayo noon e wadde kadi wadde lawol Dande Maayo e wadde kadi ko wiyete wadde lawol Dande Maayo e wadde ko wiyete inauguré lycée molanteɗo Allah tawateɗo e nder wuuro ngo woymo mbiyata lycée Assane Sadio Diallo ñande alarba noon to Matam to kanko hoorejo leydi ndi kanko ñañi hoorejo leydi ndi jooɗo toon jonde makko woni conseil des ministres jooɗoto tigui ñande alarba nde ko toon to Matam so ummima e jonde nde noon o waɗa lancement puɗɗugol golle hôpital régional mo Matam e aéroport hôpital régional mo Matam e aéroport kay régional mo Wourossogui alkamisa kanko Macky Sall noon alkamisa o yaɓana to wiyete Kanel o udditoya toon daara moderne woni tigui garɗugal jaadugal jamanu o udditi ɗum toon e wondude kadi e lawol taw ko lawol Wourossogui faade Hammadi Hunare e waɗa toon kadi inauguré ɗiɗo pommuji woni pont mo Ganguel Soule e pont mo Wendu Bosoyaɓe aljuma o waɗa inauguré golle ko wiyete
wiyete golle promoville to ado matam e lancement kadi puddugol golle mahgol maison de jeune et de la citoyenneté ñade aset non o yabana to Raneru ko to Raneru non ko tono o uddata tourné makko taw ko tourné ekkun makko to bangere wala yidi ndim siftinde on non kanko Macky Sall o fuddorno tourné makko non koy to région mo o fuddorno ko région ngaji ko wayno to Kafrine to Kaolack to Tambacounda e to Kédougou ko tono fuddorno jillu makko Macky Sall ne jabbama kadi jabbungal bangal fayda no fewi to Podor e dara jabbungal he non El Hadji Baba Mala Alhaji Baba Mala wadi erango faade hoorejo leydi ndi dow inde Foutan fulbe kalande Baba Mala wawa tigi uddide toon e nder reedu Foutan université molanteɗo Allah tawa kadi on université inirte ko El Hadji inirte ti ko Cheikh Oumaroula Foutiyou Tall non ala mbatten sowona kettoɗen ko Baba erango Baba Mala mbeɗa andi aɗa wawi men no waɗande mbaɗanamen ɗo ene nder reedu Fouta université mawɗo jinnira ɗum kadi Cheikh Oumarul Foutiyou Tall sabu min ngala ko ɓuri Cheikh Oumarul Foutiyou Tall emin gandi aɗa wawi ɗum ma waɗanen ɗum Mamadou Dia ko jagguɗo hande noon ɓe kaali ɗum komi yebɗo ɗo ene ko ganduɗa hoore ma hankanti min ɓerna buubi e Podor on kettima noppi mon ɗum ɗo ko El Hadji Baba Mal erango o waɗi faade e Macky Sall ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal Abdoulaye Diouf Sarr e gollidiɓe mum ɓe kolliri tigui wonde alata hande o e nder waktuji nogas e nayyi cakketiɗi ko ujunere temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeenayyi e yimɓe joyi neɗɗo ko kañum woni holkisaɓe tumanoɓe noon yataw gondani e mboroso coronavirus e nder holkiso he noon capanɗe nayyi e jeegomo neɗɗo tawama e jaati ko fiɗaɓe mboroso so ɗum ɓetama to banggue pourcentage ene holliri tigui e nder temedere kala hen 2,56% ko fiɗaɓe e nder ɓen noon hen sappo e joyom ko memodirnoɓe wonduɓe rafio woni ko wiyete contact suivi capantato e jeegoo heddiɓe kala ko cas communautaire woni tigui hay goto anda to ɓe ƴetti rafio e nder ɓe cellanoɓe capanɗe nayo e jeeɗiɗo kepti cellal mumen hano hannirta ni paati galleji mumen yimɓe jeetato tampi sanne ma balliteto banggue fofago tato Kawrela Dialla tuggi ko rafio noon naati leydi Sénégal faade oɗo saaha joni eɓe jaara capanɗe nayyi e goho ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e jeetato winditiɓe doggol coronavirus hen capanɗe nayyi ujunere e temedde joyi capantato e yimɓe jeegomo kepti cellal men hano hannirta ni ujunere temedere capanɗe joyi e nayo Kawrela Dialla e oɗo saaha joni ko temettato e yimɓe jeeɗiɗo kañum woni heddi e juuɗe safroɓe ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni jeena ha to leydi Sénégal ha joni jeena ha to Mbour en kalino hanki e habaruji men ko fadde kay e oɗo tana musɗo baɗɗo e nder oɗo daara tawateɗo e nder wuuro witengo Benna Boro e wuuro witengo Benna Boro noon en kalin toon tana musɗo no fewi sukaɓe tato taw ko baydaji kañumen yooliɓe ñalawma hanki o jeeyaɓe oɗon daara goto noon taw kadi ɓen sukaɓe nayo noon en keeɓi inde mumen hen goto wiyeteno ko Mamadou Ba keddiguel guel hen ɗiɗaɓo o ne wiye Mouhamadou Thiam goɗɗo ne wiye Alpha Sow e nayaɓo o ne wiye Abdou Sow goskiji tati ɓe limtini aduna ɓe kala jiitama woni ko suwa yitede ko goski biteɗo Abdou Sow eɗen mbiya tan yo Allah lomtina ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to Kolda noon laabi leydi Sénégal teskama tigui ne jokki hay oɗo saaha joni yoɓade pittali yimɓe e kala saaha ko accident ji musɗi mbaɗata e kala ñalawma ñana e dow lawol bitengol route nationale numéro 6 aseda hanki on kikiɗe ko mini aseda hanki on hollirama tigui kikiɗe ko bis mini car goto umminoɗo to Kolda ina yaɓani tana fof kañum tigui murɓi e leydi noon o wimo yani kadi ko sara tolno wuuro witengo Bankunto Yele e nder commune mo Medina El Hadji bila pour mo kebɗat noon hay sinno waɗani mayɓe waɗi jeenayot gabar muɓe tawa kadi ko tampum no fewi sapere pompier noon kañumen garani dendagal gañiɓe kala ɓe mbawino ɗumen to hôpital régional mo Falde oto o noon kadi boni hen no fewi sim saabi accident o noon ko vitesse fakkiɗo no fewi woni dogdu fakkiɗe ɗum e saaha kadi oto ari virage ko ɗon tigui o rati virage makko o murɓoye leydi ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar sono mima to leydi leydi Sénégal ko to leydi Mali paɗen to leydi Mali noon fodde kene wona temedere policier tawa kadi ko jeeyaɓe e commissariat mo 4e arrondissement wondude policier ji ɓe hinde GMS woni groupement mobile de sécurité e policier ji ɓe hinde BAC woni brigade anticriminel ñande alkamis o kamɓe kala ɓe ndenti kene wona temedere policier ɓe mbaɗi opération molante
kalteɗo Allah e nder legal bitengal jiguno kori nder Bamako ha tengti noon to gar routiére mo jiguino kori teskaɗo kay kewgol bandiji SACEɓe ɓe mbawi nder opération noon ɓe mbawi teɓade noon kene wona 50 sagata ɓe tawriɓe kadi hewɓe ɓe jogui marchandise uji bonɗi guila kay e faux médicament ji ha e cigarette contrefaçon ha joni ko leydi Mali keddoɗen cugel koye gay maga ko hoore jagoɗo leydi ndi gila hoore jagoɗo laamu kesum woni laamu sabbodo leydi ndi o suɓima en kalino hanki cammude fo jagorɗe makko ɓe o golloto woni gouvernement makko teskama tigui koɓe nogas jeetati jagorgal e nder hen noon ene tawe hen e nder ɓen nogas jeetato ene tawe hen tato taw ko wiyeteɓe ministre délégué ene tawe e gouvernement makko kadi ene tawe hen rewɓe jeegomo e militaire uji nayyi e nder colonel uji ɗiɗi noon ɓe Moukhtar Wane ittu noon ko adi kay ke laamu men ne waɗi coup de temps e nder ɓen militaire uji ɗiɗi ɓe martabtoɗo hen goto noon arti e poste mum on woni colonel Sadio Camara poste makko noon ko ministre de la défense o artirama oɗo saaha joni e poste makko Modibo Kone ko colonel kañum e hoore mum on ittinoma e oɗon gouvernement kiɗɗo kono hay oɗo gouvernement inde makko artani hen colonel Issa Wagué e wondude lieutenant colonel Abdoulaye Maygane ɓen nana keddi e poste ji gonnon guila e gouvernement kiɗɗo o ha joni kabaruji hono procureur kalfinare ko fati pola économique biteɗo Mamadou Kassugué on suɓama e oɗo nguɗo laamu o waɗama ministre de la justice yimɓe ɗiɗo kadi jeeyaɓe M5 RFP tawa kadi ko wiyeteɓe influent woni hewɓe doole tinaɓe tigui e nder mouvement M5 RFP ɓena goni Ibrahima Ikasa Mayga wondude on waɗama e oɗo saaha joni ministre de refondation de l'état wondude Oumar Diarra on waɗama ministre délégué auprès du ministre de la santé ha joni ko leydi Mali keddoɗen jagorɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal ade ɓaƴini communiqué makko mo tongode 4jeegom ko fati e mboroso coronavirus o holliri noon ko ujunere yimɓe jeetato kañumen kolskisono hen sappo e tata tawama e jaati ene fiɗa mboros coronavirus o ɓen goni to kala bankoro ko yimɓe ɗiɗo yan folila ko neɗɗo goto heddiɓe ɓe kala koto Bamako e nder ɓe cellano ɓe 50 kepti cellal men hano hannit ni tuggi hanki fayi hande walla tuggi hecci hanki fayi hanki hay goto ala mo rafi o yooɓi fittade mum leydi Mali ene yaara en jogui oɗo saaha joni yimɓe jeenayo taw ko entriɓe nder cuuɗi cafriɗi wonduɓe coronavirus eɓe hen joyon tampi sanne eɓe jogui kadi 114 wonduɓe corona kono ɓen keɓata safruji mumen ko nder galleji mumen eɓen jogui kañ leydi Mali noon ene yaara e oɗo saaha joni ujunere temedere capanɗe nayyo e jeenayo fiɗaɓe hen ujunnaji jeenayyi temedde jeenayyi capan tato e jeeɗiɗo kepti celal mumen hano hannirta ni temedde joyi e nogas e tato kawrino e Ladial e ñalawma hande o kadi eɓe jogui temedere capanɗe nayyo e nayyo neɗɗo joñaɓe ene paadi holkiso mumen ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Mali jehen to gawo ñande alkamisa sappo lewru korsa gonɗen ɗum dendagal safroɓe e gollotoɓe e nder hôpital mo gawo kala kamɓe kala ɓe ndenndi ɓe mbaɗi diño maɓɓe fodde waktuji kewɗi woni sitting maɓɓe yeeso hôpital o saabi diño ngo noon ko yidde hollirde mette maɓɓe kayi ko waɗa andude hommage oɗon biyetenoɗo Dera Abdou ko goto e gollotoɓe taw kadi ko safroɓe woni médecin infirmier gollotonoɗo ko infirmier gollotonoɗo to CSCOM noon mo jeera ko toon o gollotono ko wat boniɓe noon joguitiɓe ha teddi kañumen yooɓi pittali makko jooɓi fittade makko jaadi e moto makko mo joguino ha e oɗo saaha joni noon hay goto yitaka e maɓɓe kamɓe safroɓe noon to gawo kamɓe kala ɓe mbaɗi moɓodiral maɓɓe hollirde mette maɓɓe e namdade laamu ngu kadi nde ɓeydata ndenka maɓɓe kisal maɓɓe kala saabu e kala saaha pittali maɓɓe ne itte e saaha kay ɓe jahata faaboyade e dandoyde e pittali goɗɗi koto leydi Côte d'Ivoire paaɗen e nder jonde jagode sakket nde leydi laamu leydi Côte d'Ivoire joɗino e gardugol Alassane Dramane Ouattara kanko Alassane Ouattara horejo leydi ndi o holliri tigui ɓoyata ma wat créé fodde sappo e ɗiɗi district taw ko Kespulo woni district autonome e nder leydi he district ɗon ko kañum woni premier niveau d'administration et découpage territorial Alassane Ouattara noon holliri tigui wonde yidde makko ko wadde leydi ndi décentralisé beele tigui leydi ndi ne wawi wadde ko wiyete développement local kono noon lundiyankoɓe wona noon jiiri lundiyankoɓe kolir tigui addanimo tigui yidde feccude leydi ndi ɗum ɗon ko beele kay omo wawa tigui ɓeydade halfude leydi ndi hano hannirtani ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Nigéria paɗen état biteɗo Zamfara ene tawe tigui to raw ɓaajo hirnangue leydi ndi ñalɗon noon e nder ko ruggiyankoɓe jani e guure kewɗe ko wayno wuuro witego Ganda Madumba wuuro witego Kawata e wuuro witego Kadawa ɗeɗon guure kewɗe janama taw ko ruggiyankoɓe woni wuyɓe dabeje kañumen jande mabɓe ɓe mbari fodde 50 sagar ɓe jaadi kadi e dendagal jawdi ɓe tawno toon kala ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Tunisie paade noon e nder commissariat legal bitegal Sidi Hassine nder Tunis lamorgo leydi ndi ko suka
junga goto nanganoɗe ne udda e nder commissariat ko on tigui tawa waɗene fini wasdane fittade mum ɗum saabi mette mawde no fewi wonande dendagal ɓesgu leegal ngal ɓe mbaɗi seppo mabɓe molanteɗo Allah to yesso ministére de l'intérieur ɓe mbaɗi erango faade laamu ngu noon ndenɗo dole mum ponnoon beele kay ko wiyete violence policiére ene natta ha laaɓa e nder leydi hen koto leydi cadda paden MPS ko landa ko Idriss Déby Itno gonnoɗo hoore leydi ndi tafno woni landa laamu ha joni kana landa noon ɓe joɗinoma aseda hanki o jonde mabɓe heñorade e nder jonde he noon ɓe cuɓima biteɗo Harouna Kabadi kañum wonno président lassa kañum woni président de l'Assemblée nationale leydi ndi o subama e oɗo saaha joni o waɗama secrétaire général woni kolaɗo kuuɓal landa ka ko leydi Côte d'Ivoire paɗen ha gartan to leydi Côte d'Ivoire aseda hanki o militaire uji tati mbasi pittali mumen e pittola bombo petto goto mabɓe yaaɓi tawa kadi yaaɓi ko sara kerol waɗɗani hakkude mabɓe e leydi Burkina Faso militaire uji tati mbasi hen pittali mumen militaire uji tati woɗɓe mbarmi hen koto leydi tinde leydi RD Congo paɗen aseda hanki o Félix Tshisekedi ko hoorejo leydi ndi e joom suudu makko wondude e sete timmude no fewi ɓe jaɓɓama to nokku état to ɓe jaɓɓama tigui to e région mbiteɗo région mo Goma ɓe gaari région mo Goma noon ko toon tigui volcan musu no fewi watno ha yimɓe heɓe mbasi hen pittali mumen waɗino jayaji kewɗi ɗum noon addima toon ko jillu gollala jillu ngu noon en tijja tigui jillu ngu noon on volcan o wonno ko ñanno gasi ɗiɗi lewru mai hitande ujunnaji ɗiɗi e no gasi goom kanko noon Omar de sete makko noon tawi hen ministére uji jeetati ko jillu gollal kadi ko waɗi tigui ko jillu humanitaire en même temps kadi ko jillu sécuritaire ɓe kolleri noon en ɗamina kanko hoorejo leydi ndi e joom suudu makko maɓe keddo e nder région he fodde balɗe jeeɗiɗi gam kay ƴewde kay ɓeydande ɓe ndenka e kisal e ɓeydude addude guura e jaram kala e yidde fabade ɓe sembidde ɓe ha joni kabaruji men e ɗemgal pular kabaruji men yolam jaɓeɗi koto leydi France paɗen général Loukoatra kañum woni chef d'état major général des armées mo leydi France o ummima e gille golle makko caggal kay o jaɓanama ko fati en démission gol makko woni goppirgol makko golle oɗo saaha kala noon omo winda ɓatakeji makko faade Emmanuel Macron hoorejo leydi ndi woni yidde makko ko yaltude oɗo saaha joni ardade armé o beele wawa foftoyade France Emmanuel Macron noon holli weltade mum mawde no fewi e golle makko e jogade makko hoolare e oɗo saaha joni noon suuɓa tigui ɗamini lomtade mum ko biteɗo général Thierry Bourcar kañum tigui suuɓa oɗo saaha joni kañuma ɗamini lomtade mum ha joni kabaruji men ɗemgal pular to leydi France ha joni leydi France noon ɓe kolliri tigui hodde fodde ɓe puɗɗima yettade ɓuuri ɓe ɓenni capantati million woni 30 million neɗɗo fuɗɗiɓe ƴettude ñakku mumen taw ko haɓade coronavirus e nder leydi hen hay sinno kay ɓen ƴettuɓe ñakku mumen ene waɗi hen taw ko ñakko woto tan jarata kono kam fodde capantati million fuɗɗima kene ɓuura capantati neɗɗo fuɗɗima ƴettude ñakku mumen e hollide kay hoore jagoɗo leydi ndi hono hollide kay hono holliri hoore jagoɗo leydi ndi biteɗo Jean Castex ha joni kabaruji men e ɗemgal pular senumima to leydi France ko fedde G5 Sahel paɗen fedde G5 Sahel joɗima bandu muɗum batu muɗum G5 Sahel noon woni tigui leyɗele jeeɗiɗi ɓurɗe aldude e nder windere he kala e nder jonde mabɓe noon ɓe kolori tigui wonde kay ɗo e hitande 2000 ɗo e mayirɗe 2022 maɓe mbawa rendinde fodde 1 milliard taw ko dose ko fate ñakko coronavirus ɓe mbawa feccide kay e dendagal leyɗele windere ɗe kala ha tengti leyɗele ɓurɗe famdude doole ɗum noon ɓayini kabaɗo ɗon ko hoore jagoɗo leydi Britannique biteɗo Boris Johnson ko alada hande o ɓayini on kabaru o haalani ɗon kadi o holliri kadi wonde ɗo e hitande 2030 woni yidde mabɓe fandara mabɓe kay kamɓe kala ɓe kawri ko leyɗele ɓurɗe allude kala ɓe mbawa ustude machine aji mabɓe e kaɓɓirɗe mabɓe ɗe ɓe kutotto taw ko ɗen kaɓɓirɗe bonnata weeyo ha saabo ko wiyete tigui changement climatique e réchauffement climatique o holliri kadi mabɓe mbawa ɓeydude ko fati e ballal mabɓe faade ɗen leyɗele taw ko leyɗele ɓurɗe bomade e ko wiyete réchauffement climatique koto leydi Chine paɗen tuyau mawɗo taw ko tuyau nawa gaz kañum tigui fetti e nder leydi Chine ko famdi kala sappo e ɗiɗo neɗɗo wasi hen fittade mum fodde temedere neɗɗo kadi gañima hen e nder ɓen temedere neɗɗo noon hen capantato e jeeɗiɗon tampi sanne ko alada hande sappo e tati lewru korse ko nden tigui tana o waɗi e nder région biteɗo Hubei ene tawe tigui nder hakkude leydi woni centre du pays koto leydi Syrie paɗen e nder hôpital biteɗo Afrine e nder leydi Syrie to ko bomboje bedda toon tigui fodde sappo e jeegomo neɗɗo wasi hen fittade mum e nder ɓen sappo e jeegomo mayɓe hen sappo e goho ko jambureɓe woni civil en e nder ɓen civil eɓe nan tawi hen médecin goto gollotoɗo e hôpital o wondude e tato woɗɓe taw ko gollotoɓe e nder hôpital e rewɓe tato wondude e kurkoyella gotel koto leydi Arabie Saoudite paɗen toon udditen kabaruji men laamu leydi Arabie Saoudite ɓe kolliri tigui ko fate jore hitande hikka nde noon yamira tan yo wango suudu kabandu ko capanɗe jeegom ujunere neɗɗo 60 000 personnes tawa ɓen capanɗe jeegom ujunere neɗɗo kala
kala ko wonɓe tawti ko jeeyaɓe nder leydi Arabie Saoudite walla tawni hayso jeeyaka ɗon ko nder leydi he goni tawa kadi ko yaroɓe hakkude duuɓi 17 fayi duuɓi 65 tawa kadi jomum enen jogui tigui kartal mumen hollide wonde jomum ƴetti ñakku mumen hano hannirta ni on paami tigui dendagal leyɗele keddiɗe kala ko wayno leyɗele men leyɗele leydi amen leydi moon kala noddaka e ɗiɗon hijjore hikkande musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ɗum ɗo wonno ko tonguɗen kabaruji men e ɗemgal pulaar ɗo e haalirde he ko musidɗo moon sehil moon Haali Abouba to leydi Mauritanie ko Fuutanke Diaw to karallagal to ko musidɗo men sehil men Saydou Abouba ketki malaki jaam yo jaam Allah jogo mi jogo on